منذ حاجة بلتي قال شيء رقم 6 أنت أيان أودو كاتريا hanga woni wona min go lidi go mi fudal tona mi sukira ga جن يران جيل دو an tona mi joa ci jëm mena la famille garemi walla mona feere gopponde fijirde nde ala ngartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko google chrome mbaɗa téléchargé application oneisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo toup 222 oɗo code promo toup 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde oneisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide oneisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende njo hebani poftino Ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko geno fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mungurni maka fotani ima dole fima tawa waitati gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama Anche la ragione non la. Acemi. Non va a chiamare la giudice, tok mai mera. Mero jo mi wayo. Baram de. Ona me mari, sapere mu gidi na kami. Yo ma ke ora. Yo gonde to. Mere no tawno gong no mere junti moro no yo. Ni butti anka fo moro. Bab aso. Tam. Tangal amu. Almin hakune me amu jumi mashallah. Dogal kay dogal alaya. Onko Muhammad sanani dum hen ngadi haala kamay. Perché non gaina payam inshallah amade mero jonnan to en tan wara ko weliw ay fu no kawsoy ardo Ay jandodi ala koy kawsoy fu am jando on kam mo hejando wara do seyla ta seyla mo hejando wala de sanala en on ko furanti se so ari do ya do hore na sama sala jabi so ari do ya no tampina wara bito ko dum hol hir non yam sen yimina joftu adama joftu wala wada maquillage inshallah wadu yam se mi wada abu jan kam do net ay ngaka tila la menga duta ci batta ko sila pada anka mi wari yir sen mi nan do wallahi mi nan do alhamdulillah ay man ni hanci mi nan ni hanci ta wallahi
wiyama ni mbeɗen ɗo ni mbiɗa wiyama yo ara yo feere arɗo mi yewni mom ɓinguel nenam ɗiɗo mom ar men sikka hen heddino kanko aran kadi mi yamnoman kadi gesa woɓɓe serte haare mi woppi yiya goto heɓara kadi ko tranquille hooram wonde mbiɗa mero tan mero ala probléme mero en jii probléme mere aɗa anndi mero ala probléme so wacci ko nangi ɗo woppinenam deeƴo sihil woppinenam deeƴo mère kañum tan faama he ɗum jogii idée wottara arɓe kii nanginama mukko nde hoore mukko wande no kaw soyi ya kaw soyi nanna janga hen makkiyage wona de alami salaki kono mi wawa rukude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani itgo le caɗele mum garɗuɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytani En plus, arang jimiri way antan jimiri comme ça moi surtout de ɗum ɗo fof mais min ɓeydi hawde min jar joni hay nder gallamen mi natti yidde wonde hen akkude probléme aji heewo ɗo ɗi après là je me sens plus en sécurité so woni ɗo mi annda pourquoi après te normalement ɗo ko domicile am ɗo gallam ɗo potmi wonde mi wona tranquille wona nokku mo jinmi wonde mais mi arta ɗo mi taw ɗo des problémes familial a wawa famde vraiment mo tampi wallah j'en ai marre de cette maison wallah Oui, mais fotani wonde trop sévère. Imagine min hande est ce que hakkunde min e papier min foti wadde cuuɗidiral min foti wadde certain affaire uji gandanɗa vraiment c'est malentendu mais donc haalam to gonɗa min mi tawma ɗon tu vois walla an gara kawren comme ça yimɓe jalta par ce que là ɓe natti yidde wonde oɗo mi natti yidde wonde oɗo galle way mi natti voilà on rappelle ma joni parce que pour le numéro c'est là Bilang, anda nyandi ni mana anda nyara? Oh, anda ni bilang. Ya, ada nak izin. Kunci dah. Kita. Walau. Waktu. Tahun lalu video ada 2 orang lagi. Video. Ini you ada. Ya, you kan you. Kalau orang ni you ras. Kau. Anka jiji dum mission may gallo ala mbiɗum hen wattami par halti wala mbiɗum hen rek ladɗum a faami gaddirmaɗi ɗo ko ya wallam mi wallani min manki a faami aɗa joltin hen goɗɗum aɗa lel hakkude galleji aɗa 15 jeune fille mo gandanɗa hoore ma ana sukaɓe tokko son guijum ɓiɓɓe ma aɗa wonɗo aɗa hoyɗita sa ko min mi yaltina eyo ɓuuri a faami joni noon yo inde boyi ni hoyi sa pari kalna ham na pari itta ɗum gueɗe ɗo gotel mais mon kam joni min pamodiri min gadda probléme o famdire mayram on kam latti wonde ka alhamdulillah rabbil alamin quant à nenam a faami on tan keddirami joni sa waɗi feere tan a funtimo haw artirde bangam mi itta vidéo o sa waɗan ko way noon mi kam neldo ɗum fuuta allo
Bimi sa waɗan ko way noon minel ɗum fuur pour yumma eyi yumma ren ko joom ɓandu mi entraînement une semaine mi règlement dal 1 heure temps wona ma iw sa waɗi ko mbimam ko sa dañi kam ɗum noon kay a régli ɗum tan iwat min kay mala on probléme yumma tan yumma mbimami woni ha assalamu alaikum salam e kaw Amos, Tem que ir, amor. Tá vai ver. Machallah. Machallah. Sel ande ga bundi jodo hucci hema. Mamadou. Mamadou anga nan haal ko non. Ko gonga nen non fotayam. Ko gonga min mi haabi mi tampi min mi maayi. Min on dire Mamadou hul al. Mamadou mere funtim. Holko saabi an ɓerde ma ina muusa e galle bamma ha ina jaran ma yaltude Mamadou sa yalti holto payɗa ala min premier joni hay mona bool ɓuurami wona tranquille pour que par rapport sa woni ɗo en Mamadou an cinnaɗam an imagine ko foti certes on dirait min là mi natti sentir horam ga e nder famille o ga Mamadou hul mi natti sentir horam nder famille o imagine ɗum certes hul Allah Mamadou ganda koye am kaldata Mamadou sa yaaci kam holto goppata kam min nen min adunam e lakanam fof ko an jogui mais an aussi mi sikkan ko ni mbadara yam nen min sikkan hande min ma babam sal haalande mum an ganda ɗum kadi mbasa haalande Mamadou wot ɗakkam komi waɗani mi tinani mi tinani Mamadou nde kaɗa daranimami ɗo fof haydara anda hen min mi ɓeyɗi suddem hunde a meeɗa suddem haydara mais min ñande fof beddatɗo e bamma caɗele sababuni ma an Mamadou ko tagi ngol ɗo ko tagi ngol ɗo mi tinani Mamadou komi tinani holno kaldammi ɗum ko fiyama tinani assalamu aleykum maaleykum salam sabi Allah ƴeew yumma Mamadou hoto ya gacca kam sa yi holno gurdami caggal ma hol fof ko jari ɗum ɗo so tawi liggey makko o hefte ma woppi hefte liggey makko jooɗo e nder galle o Mamadou fo ɗum ɗin won kam wona liggey min lage mi haalani haala liggey mais min mboɗo yiɗi sentirde hooram nder mon mi salaki ɗum ko mboɗo yiɗi sentirde hooram min ko jinnaɓe entourɓe kam jogiimi ne kalnami haydara humporaka min mumen haydara majjiraka min mumen mais so gonɗo oɗon kama fulto oɗon kaalga oɗon min on hoccani min kon jibinɓe min haydara mi waɗani Mamadou min andu ɗum haydara mi waɗani min ala mbawmi e bamma ala fof ko mbawmi e bamma min natti famodirde sababuni ma fof mbeɗini muñi mbeɗa waɗe ɓerdam beddeji so tawi min mi wawi muñji ɗum an a sali muñji ɗum ɗo Mamadou holto payɗa ko huccuɗa ko goppidade hoore minen min kam junnal wonde tan nehiɗo joni jonde ɓiɗɗo nehara ha feewi o mais hakka là je vois ɗum ɗo natti wonde hunde ganduɗa fonde wonde il faut mi change il faut mi andina pawa min o j'ai de mes obligations j'ai de mes responsabilités bamma peu importe yo won babam peu importe a wuratama yak les makko gorata Mamadou artir hakkille hoore baba jogi ɓiyum hakke ɓiɗɗo jogui bamum hakke mo fof jogui goɗɗo hakke ko ɗum woni haalka wona wonde babira tan en toujours en jogui raison là mon père il a tort mami haalde makko Mamadou hoti ya gacca kam hoti ya gacca kam hoti ya gacca kam so acci kam holto gaccata kam Mamadou mi yiyani mi nanani sona an mi wopptam jamais woto ya baba mino mi on haadmo komi haaldura makko min mami yewtide bamma il faut mi andinamo kadi mino mo jogui gurdam mino et puis c'est pas forcément kadi kanko ɗam no gurdam moƴƴamo kanko Mamadou ƴeewam woto saabu ko bamɗere mum ɗum naftama de fedde sehilaɓe dilloɓe safaro ganni ɗum ko safranno en guiley mamiraɓe o tubago wiyata médecine traditionnelle nden fedde e gardogol docteur Seydou Sow gorko mo kanel e kanarheji laaɓaɗo gandal waɗma consulté haalanma rafima rokkuma traitement ma cella kossa mbimi woni rafiji so coynima docteur Seydou Sow ɗi ɓoɓat ɗi mbiyata ko coreɗe hay goto soynata ko pundi majji ene jeeya hen dokum sitiya bawɗo safaro dokum siti ɗo e sénégal joguiɗo leggal mum lamgal ko docteur Sow gorko mo kanella dokum siti wondi ko yireta ɗum guite makko no bonnirno ɓanduma ene waɗa puƴi wonma ngato itta ha laaɓa cerra ndar o haɗani ɗon de hémorroïde
jaltowo e natowo o laaɓi ɗum sanni o jogui gandal mum bimi ballonnement hépatite Allah ne hokkimo newndanimo safara mum ɗiɗo rafije koye ballal Allah o heɓiri mbawko mum kono ko yaade yiloyade ngal ɗon gandal an debbo dariɗo affi gauche affi droite alayi mimar rewoye worgo kono diyaronkiya ha joni aɗa mallure wonde a naate galle o dañade ɓinguel yettomo joni mbatta wiide ayo nene taw ka suku debbo mo règle douloureuse woni koɓe mbiyata ello musowo tampini yetto docteur Seydou Sow mo jogui safar mum hunde annude wone worɓe addi yew e nder galleji woni gorko jawɗo yande less joni o watta ɗum hayre o yorno ɗum kos docteur Seydou Sow nden fedde safroɓe ganniɗo e nder leydi Sénégal ko kanko ardi ɗum association des amis de la médecine traditionnelle ɗo e Pikine Technopole nodduɓe 77 882 51 25 walla 77 793 63 04 walla notaɓe oɗo numéro caggal leydi plus 33 695 908 409 docteur Seydou Sow mo Kanel ndaw ko laaɓa safaro ɗi ñabbuli ay kawe miɗa ɗum ay wonay guila mbe yima mo mi ɓonta ko ɗum mi majjani kawam no do gazon waɗe on deji kam a yejiri yo wadde gasino accumi ha ɗon kala ɗo yo ha ɗon tan ɓuuri mi kam majjani ngal yaltinat tan joni keppugal guelma haalde bonde yo ɗum de ɓuuri Amadou ngor Dakar wallahi be deji sinon ngor na journée mo ça va jona salmina biñat mi biñat kay hande ko bungel yimɓe salon ɓe mere men key gulalde marana ɗon kolɗa jikkuma kam aɗa ɗi kilele jamen diga mi régli ɓornil pare mum do tappi fo mbiyan ko ɓor ɗo ko juuti kono degla hoore ma sagal en degulɗa am degla hoore ma ɗum jinno hande kaw sinon nako journée mon kam c'était bien passé yo ko wati liggal ɗon wallah mi faman min joni aɗa heewi koyɗe salon aɗan min ndeysan ko regginat mi heewat koyɗe hankkadi weddiyanko hande ɗo hande aɗa rewi kawam tan amin oto jogim ɗo sehi tan mi fadan yam laccade ala kono min aɗa waɗan mi atay kam mbaɗa jikko ma mi amadou ɗum kam ala hen alaji on hawanno kono mi wawa rokkude ma ko gel fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani itgo le caɗele mum garɗuɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata Maymuna armoɗo sohluma Maymuna an holko addi goɗɗitagal hakkude ma e am mi teskitima gila ɓi bamma gelajo o bamma gelajo ara ɗo namdi jungo ma gila nden faade hande a dogi kam kono hakkude ɓiɗɗo o yummo andu ko mbalodiri willi willani woɗɗitinani Maymuna sa yi mi insisti mi yiɗi tinnude dewgal ma hakkude ma e ɓi bamma gelajo ko aadi wonno bamma e gelajo mbadduno oɗon aadi ɗum noon Maymuna mi yiɗa mbetta kam mi yiɗa kersina kam mi yiɗa koyna kam e hakkude fasɓam mi yiɗa koyna kam e hakkude ɓiɓɓe bamma mi yiɗa koyna kam e hakkude ɓiɓɓe yumma Maymuna mi sikkano min ko gurdunoɗen hanki ko min ka ɓiyam kono min ka sehilam min ka ɓiyam kono ka nenam min ka ɓiyam kono ka miñam Maymuna ala ko meɗen suuɗodirde ko musno kam musimo ko mettuno kam mettimo ala ko mbaɗanmi hami wasa fewjidde ma Maymuna so tolnima hande mi wima ya naat e ngal ɗo dewgal ngam ya lelnu bamma leliɗo e gaska mum andu kam bamma to leli to wone gaska mum ɗo andu suwale lat taw mbiɗa komi sehilma mbiɗa komi ɓiya min ganduɗa ɗum mbasa wadde ko muusi kam
min ko ɓernde jogii mbeɗa jogii droit yidde no mbattaani woni ko yahata so tawi ka addondiɗaɗo walla hunde min avant tout kam min mi yiɗa wadde ko musibama min singo sagam kala ko ƴetti mi yaada hen min wonta koye wullude aɗa duho aɗa waɗa hay goto famata minen hannde ko minen jiyanɗa amin mbaɗa ɗum kaɗa amin ɗum Maymuna aɗa andi mi yiɗa kosam koko jolti kono fuɗɗaki kala ɓiɗɗo jibinaɗo boni fof moyni hayso duuɓi ɗiɗi aɗa andi ɓiɗɗo e yummo ko ɓocconde e hayre kadi min mi jibinani mi gañmami nagge fetti ɓiyum kono añani ɗum Maymuna sinno ko sago walla yitere woyata Maymuna ndaara ayi ko mbaɗanmi ko fof wona e teyaɗam ayi ko mbaɗanmi ko fof wona e sagam ko yidde ƴenglude konngol bamma haalno mboɗo sikki noon mino mi nanatama ɗo moƴƴani mi nanatama ɗo nafatama kala ɗo nannumami sa naati hen ɗo bamma leli ɗo mawlelo e gaska makko mino hooram ɗo jooɗimi ɗo ma ɓerdam nde ɓuɓɓima duwaw yoni e wiide ɓiyum tan ɓerdam ɓuuɓi Bera yanno mbani min mi ala mi ɗani mi ala mi ñaami mi ala haydara Assalamu alaikum. Wa aleykum salam Maymuna oppu bamma lelo e gaska mum he oppu bamma lelo e gaska mum he Maymuna waɗanam ko jinmi ko Maymuna addu jungo ma Maymuna hokkam jungo ma Maymuna ko memmami ko holko tinda e nder ɓandu ma nen mi wiyatama mi wiyatama ala tan hami miccido e hakkillam no feewi sabu bam to leliɗo mbaɗani ko ɗum o yiɗi Maymuna leltinta leɓolam beltinta kam lellirta bamma ko ha jaɓa ko mbimami ko mi yiɗa forsudema e ka yiɗa kono Maymunam ƴeew bamma leliɗo e gaska mum Maymunam ƴeew min yumma kucciɗo e ma o mi ñamani kaari mi lelaki ko ɗoygol ngol jinmi hay so mi ƴetti longere bonnana e hun kam Maymunam haɗata koye goddulam mi yiɗa forsudema noon e ka yiɗa kono mboɗo yiɗi ganda ɗum ɗo ko aadi bil aadi o salade aadi ɓuuri firtude aadi kala pirtiɗo aadi jam fima minen mami micco hen min mbiɗam nattiya Sen fof ka golle ni joni ni ko ɓurni welde so yiɗ miñam guppo kala nde aani turat koye juuɗe mum sa tuuti e juuɗe ma so moddi wat gamuji pana maayo kono an ko woynu tan aɗan tan ƴooga an min ko nguɗo ɓesgu tan jogimi mi yiɗa finde mi wasan ko kamɓe tagi mi wurta sa yi mi woni ɗo hande mboɗo yiɗi taniraɗo ko yidde hufdetanam mi yiɗa amadam dawde e ɓiɓɓe giƴu men sa yiɗi mi yiɗi hande Maymuna resindira e ɓi bamum kelajo ko aadi mo jaaɗo sare aljannaji o wanno so yiɓ miñam jaaɗo sare aljannaji ɗum ko aljannaji anani Amadou taniraɗo Allah rokkani muñ mbiɗi jaɓi Allah a lili jaɓde jaɓi jomiraɗo subhanahu wa taala belda ɓiɓɓe kanko ma woni baɗo o ko wela ɗo wela nde wela ɗum haaranma kala ko tongu desi marta hay tappirum an noon mo jiiɗa ganda noon ha yeeso ko lawol ma yimɓe to ma yo Allah waylam yo Allah waylam yo Allah hawritina ɓe ɓesngal yo Allah hawritina ɓesngal ɗum tiiɗa ɗum kay ne wi anani wat gacca hakkille kalanma kon feewi moƴƴi eskey adu mi weeli mi
mi jaaki mi lorima ɓerdam toñi kam mboɗo mi yaha mboɗo wasa wikkuno hey allah allah faamu mbimiraɗo faamu yiɗam hasde se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko sogeno fodani itgo leccadele mum garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata ko jam ke min wayan no haldiranno ni e hande kam wona gotum min hankadi mi heeɓi ɗo hende ɓayde ko ɗum o yiɗi kadi ɗum baba aadodirno e baba guelaji hankadi mata mi wakkillo tan mi naata hen kono wona sagal wona yiddam cikku baba so wonno ɗo ni no wawno famde ɓayde noon ko ɗum ɓe ndesidi ɗum ɓe mbi ko aada mi ala choix hankadi miya minen kalɗa fof te min waram aadi mo baba wadde baba guelajo mbeɗa yinno yimɓe tengtin ɗum mbeɗa yinno yimɓe mbaɗ ɗum mais kay ma dépendino an kala no jewɗi minen ma mbiyan ko miijo hen par ce que mi yiɗa force dem bonini han minema dumunani wonde ko eɗen mbadde allah watti hakkude ari mi ñaga allah mbatten minen ma walla mbadden walla ndewnen to ndewnuɗen ɗo te mi yiɗa force dem ko des décision ma par ce que dewgal ko suudu faandu ko yiɗidirɓe tan mbawi wonde ɗon donc ɗar an a yewtide hoorema nene haalnimam haqqilma arti a felti jabde min mbeɗa welti hen te natara hen saabu allah kala ko natara saabu allah bonat jara hen saabu allah on saha ka faranɗo ko ɗum on ko dañata ko te min waran weltimi no feewi te mi weltimi ma an no feewi e ɗawɗo décision par ce que ɗum ñaguinomo allah mi jaɓani ka force dem hen mi jaɓani wiidem ko ni o ni kala jewɗi mbiyatmo ka yewtide hakkille ma allah waɗa yewtide haqqille ma ha faami mais mo o reeji wima ala sona an e nene mayram onon tan jogimi ɗo ɗum haade mi yiɗa hay goto mon hunde musɗum tout le temps mi défendre gore mon par ce que ɗum on devoir men mon baba ala ɗo omo less leydi kono won ko acci ɗo enen joni devoir men gueɗel gotel yimɓe juula ñagonomo allah duwabuji towam ɗon ɗum tan jogi ɗum mbaɗo waɗande Amadou ɓayde nene anda mbiyata dewgal suudu ne faari ko yiɗidirɓe tan mbawi wondude hen Amadou min mi yiɗa on en plus mi andama min ko ɗum imagine holno mbami wuurdude toon ana mbeɗa yiidemo min hono mi meeɗa yiidemo kono wasa allah newno jeyamo yiɗamo ni fami yidde ko allah waɗata ala natata hen saabu allah tan ko yidde ko juuɗe allah accete allah jokkita ɗum ha laaɓi cer gandon noon natiremi hen ko à cause de baba kam à cause mo mais so wonti tan nenam tan waɗonam mi natta hen ka par ce que mi wawa restindirde min mami yiɗa ɓayde ko ɗum tan addata jaam e galle o ɗum hokkatamo jaam o fofto babam to woni to ɗum tan hankkadi jiɗɗon mi accepte tan mi naati hen mais mi ala choix noon min a jogui choix mo joguiɗa a waɗi ɗum déjà a fami te ko mbimam ko tan sa natini allah ma allah towtoma hen ɗum tan ñaguima te min mbeɗen ɗo an hay sa resama hay sa yibbam goɗɗo aɗa andi wona goppom j'essaie de toujours à tes côtés
su metti ma yam su weli ma yam donc arresta tan acci ma hoore ma min hoore mum essayer hindirde makko mami yewde babu gelajo ko kako mbawde wadde ke lawdi mi faw ɗum s'il te plaît viens Njo heɓani poftinode ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria, fillito Dio Maria